Baabu 47, dambugal 47ɓal ngal ka Riyadu Salihin, no yewta en jooni alamata hubbillahi, maande giggol Allah Ta'ala towɗo on, al abdi e jiyaaɗo, maande si Allah yiɗi jiyaaɗo, maa si jiyaaɗo on yiɗi Allah, ko honɗum o waɗata? Wal hassa, e yamirgol lerɗina, ala takhalluqi, e jikkinorgol, biha, yiɗugol Allah, wa sa'i, e yahugol, fi tahsiliha, fii heɓugol giggol Allah ngol. Qala Allahu Ta'ala, Allah daali, qul, haalan ɓe yo Muhammad, in kuntum, so laatike onon mofte an ɗen, tuhibbuna Allahi, ɗon yiɗi Allah, habbe mi tindina on haray ko waɗon. Ko anndirte ɗon wonde hiɗon yiɗi Allah. Fattabi'uni, haray ko yo jokkan. Yuhbibkum Allah, on say Allah kadi yiɗen, wa yaghfir lakum dunubakum, wallahu ghafurun rahim. Wa qala ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu, man yartadda, kala murtuɗo, minkum, e mooɗon, an dini, o wi'i diina makko kan, fa sawfa ya'ti Allahu, aray Allah adda, bi qawmin, yimɓe, yuhibbuhum, mo tata kanko Allah himo yiɗi ɓe, wa yuhibbuna, hara kadi kamɓe kadi ɓe yiɗi mo. Adillatin, hara ko ɓe hoyɓe, welɓe fii, yurmeteeɓe, alal mu'minin, a'izzatin, ñaaɗuɓe, alal kafirin, yujahiduna fi sabilillahi, wala yakhafuna, taa ɓe hulata, lawmata la'imin, feloore feloowo. Dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, wallahu wasi'un alim. Wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu, qala, o maaki, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, inna Allaha ta'ala qala, o daali, man aada li waliyan, kala añuɗo waliyu an, kala añanɗo lan giɗo an, faqad adantuhu, haray gomɗii mi hebilanike mo, fil harbi, fii piiro, fii gere, haray kan kadi yo hebilo. Ko an non anndi si ɗa waawi hebilanaade Allah. Wa ma taqarraba ilayya abdi, jiyaaɗo an on ɓattoraali lan bi shay'in, sabu huunde, ahabba ilayya, ɓuraande yiɗeede ka an, mimma taradtu alayhi, haa hewtiti o aplikude kon ko mi farli e hoore makko. Hoorugol korka kan, juula julɗe ɗen, hajji hajju ngun, itta zakka on, gollugol ko mi farli e hoore makko kon, alaa ko jiyaaɗo an ɓattorta lan ka an, ko ɓurata lan welde haa hewti ɗii ɗoo piiji, gollugol ko mi yamiri mo kon. Ka anndingol ɗen sunna on kadi accataake, wa ma yazalu abdi, jiyaaɗo an kadi seerataa lan, yataqarrabu ilayya, himo ɓattora lan, bin nawafili, ɗii naafilaaji makko, hatta uhibbahu, haa mi yiɗa mo. Qala fa idha ahbabtuhu, si mi yiɗii mo, c'est fini, parce que kuntu sam'ahu, mi wonay noppi makko, alladhi, ɗin, yasma'u bihi, ɗi o jantorta ɗin. Anndi ɗin no ara jantotaako ko harmi abadan. Wa basarahu, mi wona gite makko, alladhi, ɗen, yubsiru bihi, ɗe o ndaarirta. Anndi haray on ɗon ndaarataa ko harmi abadan. Wa yadahu, mi wona junngo makko, allati, ngon, yabtisu biha, ngo memirta, anndi ngon ɗon memataa ko harmi abadan. Jawdi goɗɗo e debbo goɗɗo. Wa rijlahu, mi wonay koyɗe makko, allati, ɗen, yamshi biha, ɗe o yaarata. Abadan, anndi oɗo kadi yaata ko harmi. Wa in sa'alani, et puis so torike lan, a'taytuhu. Wala in ista'adani, wallahi so moolike lan kadi, la u'idannahu, mi moolay mo, mi danday mo. Rawahul Bukhari. Maana adantuhu, firo, mi hebilanto mo, ay alamtuhu, haray mi anndini mo nani, bi anni, wonde mi muharibu lahu, min piiray. Mi juhaali mo, kan kadi o prépare. Wa qawli ista'adani, so moolike lan, ruwiya bil ba'i fil lama, sabu ba on, wa ruwiya, hino fillire kadi bin nun, sabu nun on fof no selli. Wa anhu, ƴettama Imam Bukhari, ma ɗum Aba Hurayrata. Anin Nabi, ko ƴetta Annabajo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Qala, Nelaaɗo maaki, idha habba Allahu ta'ala al abda, si Allah yiɗi jiyaaɗo on, nada Jibril, o nodda Jibril. Wa inna Allaha ta'ala, Allah tedduɗo towɗo on, yuhibbu fulanan, Allah yiɗi kaarijo nani, fa ahbibhu, min kadi mi yiɗi mo nani. Yuhibbuhu Jibril, Jibril kadi hino yiɗi mo nani. Fa yunadi, ewno fi ahli samai, ka yimɓe asama on, bi maana ka malaikaaɓe ka kammu. Inna Allaha, wa Allah, yuhibbu fulanan, o yiɗi kaari, fa ahibbuhu, yiɗe mo on fop. Fa yuhibbuhu, yiɗa mo ahlu sama, yimɓe kammu ngu. Summa yuda'u lahu al-qabulu, refti puɗi ɗin wallinane mo fil ardi, ka leydi, ɗi fop ɗi yiɗa mo. Muttafaqun alayhi. Ko ɗum waɗi, au lieu de ya ɗaɓɓu relation e coopération e junngo tagoore nden, a tampintino tooni. A eɓɓi, a feeri lowre nde, a yaltinta. A waata waɗude ko weltinta men fof. Eti waɗa ko weltinta Allah kon. Allah yiɗa e ɓerɗe amen ɗen, men weltano ma. En nda son faami. Wa fi riwayatin, ari fi layli Muslim. Qala, Nelaaɗo maaki, Rasulullah, qala Rasulullah sallam, Nelaaɗo Allah maaki, inna Allaha ta'ala, no Allah tedduɗo towɗo on, idha ahabba abdan, so yiɗi jiyaaɗo, da'a Jibrila, o noddan Sayyidina Jibril. Fa qala, wiya Jibril, inni mi uhibbu fulanan, mi yiɗi kaari, fa ahbibhu, yiɗu mo. Fa yuhibbuhu Jibril, Jibril yiɗa mo directement. Summa yunadi, refti o immo, o ewno, o jotta kadi. Fi samai, ka kammu ton. Fa yaqulu, inna Allaha yuhibbu fulanan, Allah yiɗi kaari, fa ahabbuhu, yiɗe mo. Fa yuhibbuhu, yiɗa mo ahlu samai. Thumma yuda'u lahu al-qabulu, refti puɗi ɗin fof wallinane mo, yankinane mo fil ardi, ka leydi. Wa idha abghada abdan, ko wano non kadi même chose si Allah tikkani jiyaaɗo, da'a Jibrila. O nodda on Jibril, fa yaqulu, ya inni abghidu, Ubghidu, mi monanike fulanan. Fa abghiduhu, monano mo. Fa yubghiduhu Jibril, Jibril monano mo. Thumma yunadi, refti Jibril ewno directement fi ahli samai. Inna Allaha, no Allah, yubghidu fulanan, o monanike kaari ila hande ta goto weltano mo. Fa abghiduhu, monane mo. Fa yubghiduhu, monano mo ahlu samai. Thumma tuda'u lahu, refti wallinane mo al baghda'u, konnaagu ngun fil ardi, e dendanangal yimɓe ɓen ka leydi, e puɗɗi ɗin ka leydi dendanangal. On faami? Wa an Aisha, ta ƴettama e nene Aisha radiyallahu anha, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha rajulan, ɓe imminno gorko ala sariyatin, e dow imminande. Fa kana, ɓe laati, yaqra'u, hiɓe jannganayno li ashabi, sahabaɓe maɓɓen, fi salatin. Fa kana, o laati kanko mo Allah nelaɗo immini o. Yaqra'u, himo jannganayno li ashabi, sahabaɓe makko ɓen, ɗimmoɓe makko ɓen, legoy ɓa ko kanko woni imamu on. Fi salatin, e nder julɗe maɓɓe ɗen fop, fa yakhtimu, o timminira bi qul huwallahu ahad. Bi mana darnde kala o wattay qul huwallahu ahad. On tawi ɗum ɗo satti e maɓɓe jaka seeɗa. Falamma raja'u, ɓa ɓe ruttike, ɓe wulliti ɗum ka nelaɗo o amir ma mo waɗanɗa men ɗo. Kanko ko qul huwallahu tum. Falamma raja'u, ɓa ɓe ruttike, dhakara dhalika li rasulillahi. Dhakaru dhalika, ɓe jantani ɗum ɗo nelaɗo Allah on. Fa qala, nelaɗo ma, saluhu, lande o, li ayyi shay'in, ko fi honɗum e hunde, yasna'u dhalika, o waɗiri ɗum. Qul huwallahu tum. Fa sa'aluhu, ɓe lande o. Fa qala, wi ko waɗi ɗum, li annaha, sabu no qul huwallahu, sifata rahmani, konngol sifaji Allah, inde Allah e sifaji Allah, no Allah sifori no. Fa ana min non uhibbu, miɗo yiɗi, an aqra biha, nde mi janngata ngol, sabu ko inɗe Allah ɗen e sifaji Allah ɗi woni kon e maggol. Wona fi fus si wona ɗum. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nelaɗo Allah on makani mo, akhbiruhu, awa humpitemo, anna Allah ta'ala, wonde Allah kadi yuhibbuhu, o yiɗimo, muttafaqun alayhi. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on waɗ en yiɗuɓe Allah, Allah wona yiɗuɓe en. Allahumma amin.